weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to awoynada to jingue jeeri to marisa to lobbudu barogala to lojol to ma fondu to ɗal haya to hudallay to sinthiane jakiri to agrisa to helbira to ɓoggel ceeɗi to wulluram to sabbara to biccunkal ko on takkusan juula ha to galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba umrusi to ligseyba gurala yero baba kane ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie tajour catala tajour waɗi inauguré nokku to sukaɓe belnata pittali men e ndera legal e ndera commune mo elmina ha tengti to legal bitegal daral beyde e ndera Nouakchott to leydi Sénégal Alioune Tine ko goto e défenseur darniɓe haqqe innama aadi o waɗi erango faade laamu leydi Sénégal nde ɓe dartono dole mabɓe ponno fabade kay oɗo taw ko baɗannoɗo jalnika biyeɗo jalnika biyeteɗo kucca noon oɗo saaha kala wona karɗo cellal to leydi Mali laamu transition ngu leydi Mali ɓe jowti dendagal activité ji dawrugol e dendagal landaji dawrugol jownoɗi kala ɓe jowti ɗum e oɗo saaha to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo transition leydi ndi o jofima feɗede makko leydi Côte d'Ivoire wondude leydi Benin o holliri kayɗeɗo leyɗele ɗiɗi ne jogui basuji e nder leyɗele mumen ƴina basuji noon ko heblude terroriste en no bonniri leydi makko Burkina Faso to leydi Nigéria to leydi Niger ko kaso ɓurnoɗo renede kay biyeteneɗo kay kaso ɓurɗo sirde nder leydi he ko on kaso tigui sokaɓe hewɓe mbawi tigui furtade ne jiiɗe to leydi Benin laamu leydi Benin ɓe jonnani konngudi capitaine Ibrahima Traoré ko jofiɓe feɗedu to leydi Nigéria aljuma hande ko tana muso waɗi toon e nder wuuro wiyetego Jos ko école goto yani e sukaɓe wonnoɓe wadde élevage wonnoɓe wadde kawgel men examen to leydi Algérie Abdelmajid Tabboune ko hoorejo leydi ndi o holliri tigui wonde ko kettuɗo gembe makko gam ƴamtoyde deuxiéme mandat e sumgoji holliri tijjaɗi to leydi habruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Palestine jeen ha to leydi Népal to dowlaci tentuɗi Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal e danwal kala laaɓɗo reedu malaɗo woni ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam site rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawran ɓen ɓe arsigaji men kippi wonduɓe korte weddaɓe korte wonduɓe dabruji kala ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen ɓe rafiji kewɗi cuume nder ɓalli mumen taw ko rafiji ponneɗi opérede o rokkuma leɗɗe jara joni wona ha ɓooya rafi o yalta ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafi ne yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum ko sappo e jeenayi rafi yaltatayma ha laaɓa fannu tataɓo oɗon ko kawisaji Allah meehi goni hen waddete koye gawri samme walla gawri samme walla gawri ndemiri sa waɗi no wiruma ni ko famɗi kala fodde temedere rafi ne yaltayma ha jiira guite ma ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko nde wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla cooda kartal ujunere keefa neldamo e numéro makko WhatsApp o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko waɗanteɓe listihar wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA caggal leydi kala listihar waɗi ɗum ko temedde nayyi mbuɗo woni 2000 franc CFA omo jogui numéro orange monnaie ko numéro wef mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy noon jiɗɗo haalde makko to banggue téléphone e nder leydi Mauritanie WhatsApp foof numéro makko ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84
ceerno Djiby Sy ko labdore dow kol newiɗo kadi to banggue safaruji dendagal haaju mbawɗa jogade walla rafi mbawɗa wondude on ɓurdata ujunnaji jeegom tawi ko nder leydi Mauritanie so tawi ko Sénégal e leyɗele ñamoje CFA kala on ɓurdata ujunnaji ɗiɗi CFA ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kileleɓe mum wonde kay ɓoyata ɗeɗo balɗe inchallahu ma rutto toon to kay hayti base makko kay hayɗi base makko kaydi to leegal kebbe waɗɗani école kese kebbe lawol faade lik seyba ceerno Djiby Sy noon e oɗo saaha mo tawe ɗo e nokshol lamorgo leydi Mauritanie to base makko tawateɗo to leegal nettek kala jiɗɗo hebdemo so ronki hebdemo so jokkodiri e miñi ko ene wiye ceerno Alassane Sy ma hemmo hano hannirta ni numéro makko téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu kommalaɗo woni mbadden danɗo faade makko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi Ama Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe ko jaadinde ɓalwal e danawal kala Ama Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safru yanke safruji fina tawa ceerno Ama Tijane Diallo ne yawrani ɓen ronkoɓe sowade dartoraɓe koyɗe musoje ɓalli guloji kala ceerno Ama Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji andine dendagal kilineɓe makko caggal nde ummi to leydi France o rewi to Daka Madina Gounas e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawi to leegal 6e hakkude robin 4 e robin 5 kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Ama Tijane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko yimɓe haalde makko to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Ama Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne jogui base makko to Dakar ne golla hano hannirta ni ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Ama Tijane Diallo ngal hoybitande tawateɓe lappol polol dande maayoɓe Mauritanie e Sénégal omo udditi base makko to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Ama Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden danɗo faade makko kawis ekiliti gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wolande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗani mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara colexorola ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942
11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aljuma 12 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen gardiɗo catala bitegal Tazour hono biteɗo Hammoud Wul Mayde o holliri tigui wonde catal makko Tazour ma ɗoftu kay mijo Mohamed Cheikh Al Ghazouani e nder DG mum manda puddotoɗo kay ñande ɗiɗi lewru août 2024 mijo hoorejo leydi ndi noon e programme mum e nder oɗo deuxiéme mandat ko wadde kay doole mum kala e jeunesse leydi ndi gollodade e jeunesse o ɗoftude jeunesse o kadi ha wawa ƴellitade hano hannirdi haaɓe mbawa yitade koye mabɓe e nder leydi he Tazour noon holliri ma ɓuur kañumne wadde doole mum kala e projet ji wondude tigui e hujjaji leydi jeunesse mo leydi Mauritanie o haali ɗum noon kanko gardiɗo catala Tazour ngal koye saaha kay o waɗatno inauguré complexe goto woni stade goto taw ko stade récréative e sportive woni tigui nokku mo yimɓe garata foftade e to watte kadi sport e nder commune mo Elmina nder Nouakchott ha tenti noon to legal bitegal Darel Beyda ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sonader noddi mission mum timmuɗo to Paris lamorgo leydi France nawiɓe to noon ko ƴewde peeje kay ha partenariat moƴƴo heeɓe hakkude mabɓe e société ji français naɓe e wondude société ji Europe naɓe kala société Europe naɓe kala hakkude mabɓe kay e société français naɓe naɓe kay e fannuji kewɗi no fewi ko wayno kay to fannu froid woni tigui ɓumnugol to nokkuji ɓumnete gam rende kay remru e ko wayno transformation woni tigui waylude remru ko wayno liguimaji walla firiji waylu ɗum watta ɗum goɗɗum e ko wayno fannu conservation woni tigui moftugol wole gueɗe e ko wayno stockage produit ji kala e taw ko produit ji remru koye on fannu ɓe jeehi tigui ƴeewoyde toon to Paris ardi sete o noon ko gonɗo directeur général Sonader kañum tigui gonɗo e jillu muɗum toon to leydi France kadi addi oɗon sete ma délégation joddoto noon e responsable uji institution français naɓe e tigui wondude Europe naɓe e association association kewɗi jaruɗi e oɗon fannu ko wayno kay société biteɗo tigui Alpha société biyeteɗo société biyeteɗo Alpha pour l'agriculture l'élevage et la pêche en Afrique ko société noon dendinde fodde capanɗe nayyi entreprise jaruɗo e oɗon taw yaari koye oɗon fannu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen maître Ahmed Salem Bouhoubeyni ko kañum woni président woni hoorejo commission nationale des droits de l'homme woni catala bitegal CNDH halfinaɓe ko fate darnade haqqe innama ade e nder leydi Mauritanie o meɗino wonde kadi ancien bâtonnier de l'ordre national des avocats on noon o erima laamu leydi Mauritanie nde enquête jaaƴo tawi kadi ko enquête indépendante labtuɗo nde waɗete kay e wargoji mayɓe waɗanoɓe toon to kay hayɗi ha waɗino fodde yimɓe tato ɓe hen mbiye yimɓe nayo wasɓe pittali mumen ñande jamma goo lewru juillet ene weta ɗiɗi talata ɗiɗi lewru juillet 2024 toon to kay heeɗi ɓe kolliri noon yimɓe mabɓe noon ɓe kolliri ko yimɓe mabɓe yo waɗa ko ɓe kolliri noon yidde mabɓe kay ko yo laamu ngu waɗ enquête taw kadi ko enquête jaaƴƴo enquête laaɓɗo indépendante beele kay ne ande holno ɓeɗo holko yooɓi pittali mabɓe e hol yooɓi pittali mabɓe kala kadi ɓe juuɗe mumen tawani moddi ɗiɗon warguji mbawa rewnede lawol hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Birane Wul Abedi ko garnoɗo deuxiéme e sungoji hoorejo leydi bannoɗi ñande no
nogas jeenayi lewru juin 2024 kanko biranda noon o holliri ha joni de o jebbilaki woni tigui ha joni o gonɗinani résultat ji ɗi kay wiyede wonde tigui ko kanko ari deuxiéme wonde ko Mohamed Cheikh Al Ghazouani kañuma fimo kañuma gagnimo o holliri o gonɗinani ɗiɗon résultat ji ɗi seeni holliri ha joni omo heddi kay wiide wonde kay seeni koko waɗi ko wela kay beele ne rokka Mohamed Cheikh Al Ghazouani polgum o haalani ɗo noon o holliri kanko foof noon e wujjede haɗani ha joni omo weeɗi laamu ngu jungo to banggue kaldigal ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen résultat ji kawguel baccalauréat premier tour yaltino ha laaɓi nder jokli leydi e kala e oɗo saaha hewɓe goni tigui koye deuxiéme tour woni tigui taw ko wattoɓe guel ɗon kawguel e nder résultat ji jaltuɗi gadani noon sukaɓe hewɓe teskama keeɓi hen tigui kawguel guel baccalauréat hewɓe kadi keeɓi taw kene wondi e mention très bien mention ngaji moƴƴi no feewi ko ɓuuri tengtede noon ko ɓuuri tengtude noon e nder ɓen heɓɓe guel ɗon kawguel ene tawe hen ene tawe hen noon biteɗo Seydina Mohamed Diop on noon ko ɓi maître Baba Diop on ko avocat dowlude no feewi to bureau de Dakar Seydina Mohamed Diop noon jangganno koto lycée Ceerno Seydou Nourou Tall o waɗi kawgel guel noon koto centre Bernadette o heeɓi bac makko lauréat guila kay premier tour tawi kadi ko série SD ina wondi e mention très bien o heeɓi noon moyenne ko 17,12 sur 20 ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyen ha toon to Sandaga alkamisa hanki Wuli Diaw to jeere Sandaga e saaha kay décrépissement woni tigui e saaha tigui mairie ndi yinno ittude taaɓe e yewɓe tigui pawe en walla mbiyen ɓen juula bala belle en e ñonkoto kewɗo tawteɗe toon to jeere Sandaga ɗum noon waɗi tigui incu e garmi gara hakkude yimɓe mairie ndi hakkude mum e ɓen juula bala belle e joom taaɓe yeyoɓe tigui tawi koye ɗiɗon nokkuji teskama noon e nder garmi gara he yimɓe ɗiɗo taw ko agent ji municipaux woni gollotoɓe mairie mbarminama hen gañima hen tawi kadi ko jaasiɓe coppira eɓe tawe tigui e juuɗe safroɓe eɓe nama to juuɗe safroɓe to suudu safrindu du Dakar plateau hono Alioune Ndoye kañum woni maire mo Sandaga o yaɓi koyɗe makko noon ha toon to suudu safrito gam salminde kay ɗiɗon agent ji ɗiɗi ɓuurɓe gañade hen teskama kadi hewɓe wodɓe gañima hen o erima laamu ngu noon nde gueɗe baɗi ni dokkoto ha laaɓa beele kadi laamu ngu ne darono doole mum ponno enquête waɗe hen kay ha waɓe ɗeɗo gueɗe mbawa rewnede lawol o holliri noon kanko tigui ko koɓe jokkoɓe golle mabɓe kay ha golle ɗe mbawa yarude hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen koninkoɓe faggudu woni douane tawateɓe to Koumpentoum mbaɗi teɓande mawde no fewi tawi ko drogue ɓe ɓurɗo kadi garɗude e drogue aji mo hinde kokkayina Koumpentoum noon en tawe e nder falde Tambacounda ko ñande alarba heccankide saga tigui 15 heures woni 3 heures kikiɗe ko nden tigui ɓe mbanno nde ɗon teɓande ɓe nangui toon noon temedde tati capanɗe tati e jeetati paquet drogue mo hinde kokka yina tawi poids muɗum ene qime ene peesa ha temedde tati capanɗe jeegom e joyyi piccal 4 kilo gramme jaru oɗon cocaïne nangaɗo ɗon ko haalis kewɗo no fewi saabu ko nogas e jeenaya milliard ene fawi temedde ɗiɗi e tati million taw ko franc CFA ko ngolɗo noon watti lawol tataɓiwol ko lawol tataɓiwol hitande nde ko daari ko cocaïne poɗɗo ni ene nangue e nder falde Koumpentoum tawi ko brigade mobile mo douane mo Koumpentoum kañum waɗi nder ɗon teɓande fi seftinde on tan ko hitande 2024 nde daari kamɓe ko ninkoɓe faggudu woni tigui douane taw ko brigade mobile mo Koumpentoum ɓe teeɓima ko hitande daari faade oɗo saaha joni hollirama tigui wonde ɓe nangui temedde jeeɗiɗi e nogas e 1 kilo tawa ko drogue mo hinde cocaïne ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal o waɗi balɗe makko temedere e gardigu gendi Sénégal aset janggo 13 lewru juillet 2024 saga 21 heures woni 9 heures jamma mo waɗa waw huccodir e jaydiyankoɓe toon to palais présidentiel woni to galle e lamorgo toon e mbadi kay namdolam jabowol maɗa ko fati noon e ko fati kay e balɗe makko temedere e gardigu leydi ndi namde kewɗe noon
ene padimo holno kay ko wayno holno yiri gardigo leydi ndi e hola projet ji o jogini woni eboje o jogini leydi ndi kadi sikki ala ma o namde to non ko fati kay ɗeɗo tobbe woni ko wite bonne gouvernance maɓe namdoma hen maɓe namno kadi ko fati ustugola cogguji gueɗe ñametede ɓurɗe hata jiiɗede e ko fati kadi e haɓade mbuñari woni corruption e ko fati e audit aji puɗɗiɗe waɗede e jogorɗe waɗede e nder leydi e kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen toɓoji cakkitiɗi tobde e nder leydi Sénégal Touba ɗawa kay ɗiɗon toɓoji ɓe keeɓi toɓoji kay ha wontiniɓe yolayru galleji kewɗi ɗon e beddaji wondude e boli kala mbi dakka ndiyam jawdi taw ko jawdi nde hani woni tigui dammiri kadi tilfima hen tilfima hen no fewi ɓuuri jayede noon ko ɗiɗo nokkuji e nder Touba ko wayno to wiyete Nayde e to wiyete Darou Salam Polle e nder ɗiɗo nokkuji ɗiɗi teskama hewɓe taw ko nehannoɓe jawdi sereraɓe teskima tigui tilfa bayirama hen dammiri kewndi heewi saabu ɓe kirsi fodde kene wona temedere kene ɓuura temedere dammol ɓe kirsi hen ɗum noon kay ko teskede caggal kay nde dammiri ni toɓa tigui ha heeɓi ndiyam ɓurtuɗam no fewi ɓe jenana kay so ɗiɗon dammiri kirsaka ko jogorɗi jibde ko ɗum saabi noon ɓe ƴetti labɓe mabɓe ɓe kirsi fodde kene ɓuura temedere dammugol e nder ɗiɗon nokkuji ha joni habruji men e nder leydi Sénégal Papa Alé Niang ko directeur général RTS e oɗo saaha kala noon kadi ko médiateur tawi ko médiateur cuuɗiɗo woni dogo koyɗe jaam hakkude e laamu kesu ngu e laamu kingu ngu woni tigui hakkude laamu kesu e gardugol Bassirou Diomaye Faye e laamu kingu ngu Macky Sall ardino woni tigui mo doga koyɗe jaam hakkude opposition e pouvoir yidde Papa Alé Niang noon ko yo climat moƴƴo won duumo kay hakkude mabɓe hakkude laamuji ɗiɗi woni tigui hakkude opposition e pouvoir beele leydi Sénégal ene wawa tigui wonde e deere wona ƴellitare hano hannirta ni koye ndina mbadi noon kanko Papa Alé Niang noon o ƴetti paɗe makko yaɓɓi koyɗe makko yeehi tigui ha to galle Amadou Ba noon ko gonɗo hoore jaggoɗo e laamu Macky Sall ko kanko kadi arno ɗiɗaɓo woni deuxiéme e sungoji e hooreji leydi bannoɗi taw ko hoore leydi gaddinoɗi Bassirou Diomaye Faye toon to palais présidentiel kanko Amadou Ba e oɗo saaha joni kanko woni chef de file de l'opposition o joddima noon ɓe joddima toon kanko Amadou Ba e Papa Alé Niang teskama tigui ɓe joddima fodde kene ɓuura waktu ɓe kala ko fati kay e jokkere en ɗam e ko fati tigui e médiation hakkude makko e hakkude laamu kingu ngu hakkude muɗum e nguɗo laamu kesu walla mbiyen hakkude opposition e pouvoir siftinde on ɗon kanko Papa Alé Niang gardiɗo e oɗo saaha joni RTS e Amadou Ba koɓe sehilaɓe cehilagal ɓoyngal no fewi guila hanki tawa hande arani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Samba Sine o ɓuuri lolliɗo noon ko Kouthia noon ko baɗowo jalni ka woni comédien nder leydi Sénégal dowɗo no fewi jalnowo yimɓe e kala saaha bawɗo ñemtinde yimɓe kanko Kouthia noon oɗo saaha kala ko leliɗo o wona karɗo cellal oɗo saaha kala Alioune Tine koye défenseur uji droit de l'homme woni darniɓe haqqinam aadi waɗi erago e hello muɗum x taw ko x woni x Twitter o waɗi hen erago makko faade laamu leydi Sénégal ha tengti noon faade kay e jagogal kalfinagal ko fate culture e jagogal kalfinagal ko fate cellal aadi nde ɓe mbaɗata no doole mabɓe ponno kala ɓe daro kay haɓe mbawa waɗude Kouthia no safrui o holliri noon wonde Kouthia wona sara e culture leydi Sénégal saabu Kouthia waɗi golle payjude no fewi e pine e culture mo leydi Sénégal kanko Alioune Tine o holliri tigui wonde Kouthia kay ko kañum woni karlo national mo leydi Sénégal on noon so tawi rafama e oɗo saaha ne sohli ballal laamu ngu ne foti wallude ɗum ha wawa hebde safruji mum hano hannirta ni ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar senno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali halfinaɓe kay ko fate ɓeto weeyo woni halfinaɓe météo leydi Mali ɓe koliri tigui yoga e nokkuji yoga e guure yoga e région ngaji nder leydi Mali ma keeb kay toɓoji kewɗi ndiyam no fewi taw kadi ne yaada e yoolari ko wayno Bandiagara ko wayno région de Bandiagara e ko wayno Koutiala ko wayno Mopti ko wayno nokku biteɗo San Sikasso ko wayno Ségou ko wayno Dioyla Bougonine ko wayno Koulikoro ko wayno Kita e worgo Khay ɗiɗo nokkuji kala
kala ha e nder district mo Bamako kala ene teska ɗeɗo balle ma kew tigi woni jamma hanki alkamisa hanki tuggi jamma alkamisa hanki fay aljuma hande o maɓe keɓɓa toɓoji taw ko toɓoji kewɗi ndiyam no feewi ha joni koye leydi Mali keddoɗen laamu militaire gardigu transition leydi Mali e gardugol colonel Azimi Koita koɓe yewnoɓe dendagal activité ji landaji dawrugol dendagal activité ji dawrugol e pelle dawrugol e nder jokli leydi he kala ɓe jowti noon e par décret ɓe kolliri tigui wonde ɗin ɗeɗo yowande nde yewtama e oɗo saaha joni ɗum noon ko guila ñande alarba sappo lewru juillet ko décret noon mo laamu ngu siifi hollide kay wonde ɓe jowti ɓe jowti koɓe jewno e oɗo saaha joni dangal dawrugol laaɓe woni tigui landaji dawrugol e ardiɓe parti ji dawrugol e yimɓe dawrugol kala ene mbawi wadde activité ji mumen hano hannirtini ko ɗemgal noon koye ɗemgal ministre mabɓe kalfinare ko fate gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu hono colonel Abdoulaye Maïga ko kañum tigui sakti habaru o holliri noon addanno laamu ngu yowde activité ji politique landaji e dandaji dawrugol kala ko beele jaam e deyre ene duumo e nder leydi he beele kadi eɓe mbawa wadde koɓe ummanno ko fiyete ko menno dialogue entre malien woni tigui kaldigal hakkude malinaɓe ɓennugal ngal beele ngal ɗon kaldigal ene wawa rewde lawol hano hannitini siftinde on noon ko guila ñande sappo lewru avril 2024 ko décret o sifono hollide kay wonde activité ji dawrugol kala ko jowaɗi ha nouvel ordre ko jownoɗi ha nouvel ordre o hollirama noon ko ɗinen guila nden noon koko yowno e guila noon sappo nduɗo lewru ɓe jowti ɗiɗon activité ji ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to région de Tombouctou walla to wuuro Tombouctou to legal bitegal Abaradiou ko legal e nder Tombouctou ko camion citerne dimdunoɗo carburant ha widdak ko kañum tigui sumi toon ha wonti lewndu tana o noon wanno ko guila ñande altine jeetati lewru juillet 2024 gonɗen ndu sanga 12 h woni midi yimɓe legal ngal noon mbawino tigui notitade hen gam yidde ñippude cuɓo ngu e peeje mumen kono ɓe donku melew ma tigui konikoɓe jeegue woni tigui sapeur pompier en ma mbawi notitade hen ko kañumen ñippi cuɓo ngu hay goto wasani hen fittade mum hay goto gañaki hen kono teskama kam kaake kewɗe tilfima hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen Jamil Bitar ko neɗɗo dawlude no fewi e nder leydi Mali ko on politique ko kanko kadi woni hoorejo landa wiyeteka PPC woni pôle politique de consensus ko jaalal manggal kadi e catal bitegal M5 RFP ko kanko ko woni porte parole ngal ɗon catal ngal M5 RFP o holliri noon wonde kay o woppi dawrugol ha laaɓi woni woppi politique ha laaɓi ceera dendagal landaji e dendagal pelle activité ji ɗi o addino e ɗo dillanno kala e oɗo saaha tigui o holliri tigui o démissioni hen o woppi ha laaɓi oppiti ɗum ha laaɓi e noon ma tigui goppirgol makko dawrugol noon jaltugol makko dawrugol ma ɗum won kuddire woni tigui hunde musde no fewi waɗande kay ngalɗo catala e bitegal M5 RFP saabu kay ko kanko wonno porte parole catal ngal kadi ko jaalal manggal e nder ngal ɗon catal kadi ko ganduɗo cuusɗo ganduɗo tigui alhaali ngal ɗon catala ha joni ko leydi Mali keddoɗen Youssouf Coulibaly kañum woni directeur général des domaines et des cadastres leydi Mali o waɗani hendu o wifani hendu noon e poste mo wonoma noon o ittama ha laaɓi saabu kay ko lebbi ɗiɗi tan o ardinno poste o waɗama limogé o waɗa limogé noon koye jonde jagorɗe sakkitinde e joɗade tigui o riwa ha laaɓi e poste he koye nden jonde noon alarba ɓennuɗo o waɗa tigui limogé o riwa e poste he ko ñande tati lewru mai 2024 o subano yo arde oɗon poste o waɗano directeur domaine et des cadastres o riwama ha laaɓi e oɗo saaha joni e oɗon poste en gandani noon holko saabi kay omo itte e gardigu oɗon poste mo wifani hendu ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni khabruji men e demgal Pulaar e nder leydi Mali walla so mi to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen alkamisa hanki sappo e goo lewru juillet 2024 capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo transition leydi Burkina Faso o huccodiri e ɓen witeɓe des forces vives de la nation e nder kuccam he noon o holliri tigui wonde yidde makko kay ko ardade leydi ndi o holliri tigui ha yimɓe paami wonde kay ko yidde jokkude gardigo transition leydi ndi ɗo e duuɓi joyya paaɗi o holliri noon
omo yanana kadi omo jogi preuve aji labdi ciara wonde leydi Côte d'Ivoire wondude leydi Benin ina jogi centre uji kebloji terroriste en e sebitibe beelen mbawa wadde jangoji mumen e ndera leydi Burkina Faso ala ko ni yidde ben non e fandare mumen so wana yidde bonnude leydi Burkina Faso o wi noon haydara ala ko jogini wonande ɓesgu haydara yitere bonande wotere o alanna ɓesgu Côte d'Ivoire naɓe ko jaam tan woni hakkude mabɓe kono noon hakkude makko noon e hoorejo leydi ndi o holliri tigui e ɗum heƴƴino fewi saabu hoorejo leydi Côte d'Ivoire ala ko woni yidde mum e fandare mum so wona tigui derguidde walla dikki bonnude leydi ndi o holliri kadi wonde toon to Benin kadi o holliri base France naɓe ene tawe toon en base noon ko heblude terroriste en e kala saaha ne mbaɗa janguji mumen e ndera leydi he taw ala ko woni faadare mumen so wona yidde sabotade leydi ndi e duppude leydi Burkina Faso o holliri noon omo jogui preuve aji labɗi cer kadi ɓoyata mawo hollirde ɗon preuve aji ha yimɓe foof ganda wonde ko haali ko wona hunde seppidade ha joni habaruji men demgal Pulaar senumima to Burkina Faso koto leydi Niger paadena prisonnier ji kewɗi sokanoɓe dogui alkamisa hanki to maison centrale haute sécurité tawateɗo to wuuro witego Kutu Kale noon tawe 50 kilométre banguere o ɓaajo hirnangue lamorgo leydi Niger en tawe e nder région mo Tilaberi koye prison ngaji noon ɓurnoɗe kay renede biyetenoɗo kadi ko prison ɓurɗo sirde no fewi ɓuuri ko hen prison tigui ɓen sokanoɓe mbawi fortude laaji dogui ene jiilen laamu ngu noon haalani tigui holno foti prisonnier ji dogui toon haalani kadi holno ɓe jaltiri kono noon teskama tigui e oɗo saaha joni e nder commune urbaine mo Tilaberi ko kulala hittole ɗo waɗi couvre-feu kañuma tawete toon beele tigui ɓe mbawa yitude ɓen taw ko dogɓe oɗon kaso koto leydi Benin paaɗena laamu leydi Benin laamu leydi Benin fadani ha ɓoyani jabtade capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi transition mo leydi Burkina Faso takkuɗoɓe wonde ɓe jogui base uji France naɓe hebloɓe terroriste en e seɓɓitiɓe beele mbaɗa janguji mum e nder Burkina ina taweti o holliri noon ko biyeteɗo Wilfried Bédié kañum woni porte parole gouvernement mo leydi Benin ko kañum jaabimo o holliri noon o yodnani noon konngudi Ibrahima Traoré huccini e leydi mabɓe o holliri noon wonde o holliri wonde janguji kewɗi taw ko janguji seɓɓitiɓe e kala saaha ene waɗa e nder leydi Burkina Faso ha waɗa wasɓe hen pittali men tawa kadi ɓen seɓɓitiɓe ala to ummotto so wona leyɗele hoddiɓe ko ene leydi Niger walla leydi Burkina Faso o holliri noon Ibrahima Traoré gardiɗo capitaine Ibrahima Traoré e oɗo saaha joni woni tigui koye ñamtinde walla rewde jaɓɓal ko leydi Benin walla leydi Niger jofoto feɗede mum e kala saaha leydi Benin o yonnani noon ɗiɗon konngudi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima toon to leydi Benin koto leydi Nigéria paaɗena aljuma hande o ko tana muso waɗi to leydi Nigéria to wuuro witego Jos ene tawe to hakkude leydi Nigéria ko école goto yani e sukaɓe wonnoɓe wadde kawguel mumen examen ko famdi kala sappo jeegom neɗɗo wasi hen fittade mum hewɓe kadi mbarmi hen barmanɗe musɗe no fewi école noon wiyete tigui ko école mo Saint Académie koto leydi Algérie uddirten habaruji men nder dogre Afrique Abdelmajid Tebboune kañum woni hooreje leydi Algérie o holliri alkamisa hanki o wonde ko gembaniɗo ko fate deuxiéme makko mandat woni ƴamtude deuxiéme mandat ko gembani ɗum e sumgoji tijjari sumgoji hooreje leydi tijjari paaɗi o holliri noon kanko Abdelmajid noon koye vidéo e hello makko Facebook o waɗi vidéo hollide wonde ko gembaniɗo oɗon deuxiéme mandat kanko Abdelmajid noon omo yaara duuɓi jeetati ko kanko noon ardi leydi Algérie guila 2019 koye lewru décembre 2024 noon premièrement makko mandat gasata ha laaɓa keɗatomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno janginene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede
humpede welani humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo o humpitade ko ɓuuri kay yo humpito e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV habruji men jolam jaɓeri koto leydi Palestine paɗen aljuma hande o défense civil mo leydi Palestine ɓe kollidi tigui wonde ɓe jiiti capanɗe jeegom goski tawi ko waraɓe e nder leyɗe ɗiɗi tawateɗe e nder Gaza ɓe kolliri noon ko caggal kayde koninkoɓe leydi Israël jaltuno kay nder ɗeɗon leyɗe koto rewo Gaza ko nden tigui ɓe mbawi yitude ɓeɗon taw ko waraɓe ɓe kolliri kadi waraɓe hewɓe walla mbiyen porté disparu tumaɓe kadi ko mayɓe ene poti heddade elesa ɗore kuɓeji janɗe e mumen taw ko kuɓeje de koninkoɓe leydi Israël jandini mbaɗi bombardement jandini ene tawi tigui e mayɓe hewɓe no fewi jiilaw ene jokki koto leydi Nepal paadena toɓoji kewɗi ndiyam caami toon to centre woni hakkude leydi Nepal ha saabima noon glissement de terrain woni tigui e kala saaha leydi ne mabba toon aljuma hande o noon e saha kay bisuji ɗiɗi deggodirnoɗi gonno yaade ɗon leydi mabbi ɗina bisuji ɗiɗi noon mbawi tigui yadude e tato ɓorɓoro haɗi mbawi yande e nder cagol hen bis goto ne jolluno nogas e nayo neɗɗo bis keddiɗo o ene jolluno capanɗe nayo e ɗiɗo neɗɗo e kamɓe foof noon ɓe kawra ko capanɗe jeegom neɗɗo kamɓe kala noon e oɗo saaha joni koɓe yaduɓe e wuura koɓe ronkaɓe yitede woni ko wiyete porté disparu koto dowlaji tentuɗi Amérique paɗen kamisa hanki o Joe Biden hoolajo dowlaji tenti abis gonɗo kay e ƴamtude deuxiéme makko mandat o huccodiri e jandiyankoɓe fodde kene wawna kay waktu timmuɗo o huccodiri e mabɓe noon e nder namde he noon ɓe namdimo e nder namde ɗe noon ɓe namdimo o wi kay wona konko waɗi tigui wona kanko suuɓi Donald Trump yo wona cukko hoorejo makko ɗum noon teskama tigui est ce que ko juɓre walla ko fujande walla tigui yimɓe saabu so tawi o yinno wiide kay wona kanko suuɓi cukko makko biteɗo Kamala Harris tawa kadi ko debbo wona kanko suuɓi ɗum yo won cukko hoorejo makko kono nde o haalata inde on o rewi tigui koye inde Donald Trump ko ɓoyani ko kadi o faydino inde kay Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie o fayidiri inde muɗum e hoorejo leydi Ukraine e oɗo saaha joni noon yimɓe kewɓe kay yimɓe hewɓe kolliri wonde kay kanko Joe Biden e oɗo saaha joni tigui ko nayewu heeɓimo hoore nde ko fuɗɗi helde o fuɗɗima waddude perdude réseau e kala saaha ɗum noon wadde ha yimɓe dawrugol kay taw ko yimɓe lamde makko hewɓe kolliri o fotani tigui wiyede kay yo won candidat landaka saka kay wiyede yo addo leydi ko fotino dowlaji tentude Amérique ɓe kolliri tigui so jaam rewama so lawol rewama o foti tigui ko démission de ha laaɓa o suuɓo neɗɗo goɗɗo wona candidat makko e dow landaka beele kay ne wawa ɗaftodorede e Donald Trump noon jalimo no fewi e réseaux sociaux mo hello mum réseaux sociaux hello mum Twitter jalimo hen no fewi e kala saaha kadi ne hollira tigui wonde kay oɗo saaha joni ko puɗɗiɗo naywude walla ko gasɗo naywude hoore nde koko heeli o fotani ardinede leydi ko fotino dowlaji dentuɗi Amérique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko min men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on